ɓeɗo tonguɗi yimɓe ɓe e famma mumen ko puɗɗino o famta ɗum waɗi mbasen tan ni wiide eɗen naate e mbaɗum gesa kono kam o andini en diwata sorata iwrata ko ñaamo iwrata ko nana wona funnaange wona hirnaange wona rewo wona worgo alqur'ana o ko filli en koyen fotɓe ɗum wuurti koyen fotɓe ɗum faamti janngude nen moƴƴi kuñeɗen ɗum kono kadi paamen ɗum beɗe eɗen ɓaamono Allah rewrete ɗum ɗo kadi woni ko waawɗen tongude e nder ɗum ko haali ko ɓe tentiri kadi ɓe fannu no tongirini ɗo e sakket ko en namdetoyteɓe koyen namdeteteɓe sabu lombiɗen ko hakkunde iqraji ɗiɗi iqra yamirore janngu bi ismi rabbika eɗen nganndi haa to joofoy to kono kadi to baŋnge hadis ko en namdetoytoɓe sabu ko iqra kitabaka to baŋnge alqur'an karim kafa bi nafsika al yawm wadde eɗen lombi hakkunde iqra e iqra wadde ko gandal e jangde tan ko fammini en woni fof hollen jangde noon ko jangde tellin ɗo jangde o jangde tellin ɗo kala jangde wonde nde jannguɗa ɗum koye dow jangde on ɗon telliɗo jangde nde wadde andude Allah nde mbi istiqra bi ismi rabbik mbele janngo eɗen keɓɓira kitabuna walla kutubuna defte men eɗen keɓɓira ɗum juuɗe men ñaawo e on sahaa kadi tawa saasaaɓe ɓe camcamɓe ɓe jekkinta sabu toon ala jannganam ɗo ƴeewanam ko winda ɗo Allah jaarama seydi ma yo Allah yakkumoɓe jooni noon eɗen payi e ceerno Abou Sy ceerno Abou Sy noon ko kawis Allah mo Allah addani amen to e nder Dakar laamorgo leydi Sénégal kawis Allah mo wona diwtaɗo to ummito to jeeyato kono ko jaaɗo muti e nder aduna o ina yiilo yo gandal ha majjiri koreji mum kawis Allah garɗo e amen momin mbawano wasde jaɓɓade sabu himɓe mbo arde e pellital ngal o ardi ngal kawis Allah sa wiyama ko gollata ko e saaha sa wiyama sa tonganama e lebbi ɗiwo tongi nde ɗo deftere e bindol ko ɗum kawis Allah par ce que mbiyata ko ɗum ɗo holno wonata holno wonirta holno amnorto en kalino nane noon eɗen dutto eɗen jahina ɗum woni ko mbino ɗen ko yaaruɓe ɗemngal arabeere ko mbino ɗen ko e mbawa ɓamtude ɗemngal ngal yoñen diine o taarih holliri en kala nde ɗemngal ngal ɓosni ɗum ko jannguɓe diine ɓura ɓosni ɗum ko ɓuraniyankoɓe ɓosni ɗum ko sariyankoɓe gila noon e Cheikh Souleymane Balen sen duttime taarih sabu kamɓe kam mbaɗi feere ni hayno limtirte e pulaar ɓe pulɗini ɗum ɗa kosngal allif jowɗo wow taƴƴo ha tongu si toyɗo laam allif laam celal ayno baaliɗo ayno dariɗo hay ɗum tan ko mouvement almamiya addi ɗum mouvement keero ari fawi hen mouvement ji goɗɗi arabiyankoɓe ɓamti ɗum yanti kadi hande mbo yiɗa andude kelmedu dukkiri e ɗemngal ngal duttotoɗa ko e duɗe men qur'ana toɓe pirata to ma nan toon kelme namditoɗa ɗe kelme koɗe gonni wadde apport maɓɓe kamɓe arabisant en ɓe ina mawni kono Amadou Abou Sy ko arabisant ko francisant anglais o nan ɗon ɗeɗo gueɗe tati fof windi ɗum holko waɗi mbiɗen noon waɗi mbiɗen noon ko o fuɗɗiri ko mon guide pulaar tawi ko tubako jiɗɗo janngude pulaar o waɗi ɗum mon guide deftere ɗoyirde o waɗi kelme pulaar o firti ɗum e farayse waɗi en mbiɗen ko angle mataw deftere nden ɗon ala ɗo do you speak pulaar nden ala ɗo woni deftere makko ɗimmere wonande jaaruɗo anglais mo nanata pulaar iniɗi janngude pulaar o waɗani ɗum deftere kadi fondini e anglais min tinande o adde amen tan Paris wonande jaaruɓe arabeere nde o addi deftere wonde waade ni arab e pulaar mbele joomumen ne mbawa janngude
nden ɗon wiyete ko kayfa tujayyid lugal fulaniya wadde on jii komin mbiyano ko kawis Allah no amen ɗo kono ko wawno tan yaarude toon o haaɗa ɗon ala o waɗi saggitorde o waɗi deftere celluko dosɗe celluko ɗemngal pula omo wawno tan haadde ɗon o waɗi saggitorde e fannuji ɗiɗi saggitorde helmere fira helmere fira helmere o waɗi saggitorde wonde ko wiyete encyclopédie walla mbiyen dictionnaire scientifique taw ko kelme jaarude gande lugge science omo waddi ɗum e woɗɓe annduɓe woɗɓe sabu ɗum ko ɗum ɗon namdi woni nde ɗo deftere saggitorde gande e pini waɗi wiide amen ko kawis Allah mo Allah addi amen caggal ɗum o windi Allah ala dartol Allah ala dartol ala histoire hono no neɗɗo ni saka no neɗɗo no wiino yiwiro won geɗe hakkilantagal mum ha yiita ɗum woni ko yaaluɓe philosophie mbiyata ko le domaine métaphysique ta métaphysique o windi deftere wonde witede gandal koode Allah ala dartol nani gandal koode ɗum ni kadi ko astrologie o windi deftere wonde witede annabi ɓaleejo nde noon ko réflexion an gandal nde ko anduɓe haaldata ko anduɓe nde haaldata sabu ko deftere witto deftere lugginde o windi deftere witede gila dawa dawi dartol men fof nan ɗum gila dawa dawi o windi hadisaji capanɗe nayi ɗi o firi ɗum e pulaar lagdari o firi e pulaar sawnodiri e firoji ɗi ceerno Jalaluddin funere makko giɗo makko waɗi gila hadisaji ɗi ha e par ce que waɓene am fof jangi sharia koye ɗemgal pulaar ndewi jangi sharia e golle ceerno Jalal golli e golle ɗe o golliɗe gila risala o nan ɗon tongode mum goo e ɗiɗi pulaar ɗum jangi ɗum directement pama kam ko Allah haali ko hayso a wawa ɗemgal arab ngal e defte goɗɗe baaɗe hono noon ɗe aɗa faamiro ñawoji aliyankoje caggal capanɗe nayi hadisa o waɗani en noon nde ɗo deftere alqur'ana tedduɗo ɗo kam woni tan kawis mo ganduɗa o min gonki andude holno waɗi haw waɗi ɗum par ce que emin jiyam emin jaaɓi emin kalta minen so gode amen wawi winde papier journal goto ɗon haɗata kanko winde deftere Allah nde o watti ɗum o windani o firi ɗum e ɗemnol o firi o neldi ɗum andude wonɓe Madina Gounass o firi o neldi ɗum wonɓe e rabide woni anduɓe tartiɓe ceerno Madani o firi mo o neldi ɗum hewɓe o addini omo lelna ɗum e kayitaji taw ɓen ɗon ceerno Madani rokkino ɗumen mission yo pir deftere Qur'an nde o foftiniɓe kamɓe fof kam goto firi hay goto maɓɓe dinani eɓe gasnani ɓe gasnani o wona jasre maɓɓe wona wasde ɓollade kono ko Allah wi ko Abou Sy firata deftere Qur'an salamu aleykum Allah wi ko ɗi tulde duban firata nde ɗo deftere Qur'an ko ɗum tarifde wallahi ɗum famɗani wallahi pirɗo deftere Qur'an sonno mata won ɗemɗe o wanno ɗum wonto joɗoto ko ngani mbatte hoɗo woni en coynotomo o ñallo ɗo hannde o diwo o ñalloyo wuro won en pamɗinani ɗum ɗon en pam wona leñol ngol famɗi wona famɗindemo kadi kono ko ni leñol men enen ɓurdi won joni noon so firde tan o haali ɗum ɗo te yimɓe ɓe joni ina ngamani taro no feewi ɗum addanta yimɓe ngaalum mo hoɗa bugay woni ɗum addanta yimɓe ngaalum o wi tawde hannde wona o sahaa mo gonɗen wona sahaa timde ɗereji han kadi ko heɗade tan e yebde kewtini deftere taw kewti ɗum woni ko mbinɗen hanki jomiraɗo wino en maktulde wino humawlu tawrata ɗum lam yahmilha ka basdil himar yahmil asfara lemminde defte tan ina waɗe almaruji ha teewa rimnude def fay tan kono babbo ndimdu ko defte ni anda hol fayide defte ɗe rimde ɗe
o wi wadde yomi fir ɗum e sawto taw so janngama e Qur'an ina mbeɗa wawi firde ɗum o hande yimɓe ɓe koko teɗo to koko jeeɓata jama watti jiɗa timde bindi kala aljuma eɓe tellina won ayeji walla won timoje kala aljuma simo ware ganduɗa ɓe bindol ngol nan ɗon e arabe e arab bindol ngol nan ɗon fira e pulaar ayawuji poɗɗi yaajude hen ɗi nan ɗon ɗum kala aljuma simore wotere ɓe jaltina walla aya walla ayeji haade Allah gasnoyi ɗum fof sabu ɗum wona golle joni joni o yewdira ɗum o woni application ngaji ene gasa ɗo emen gasnoyi ma Diop Hamad aroyi hen fammina en ɗum walla ceerno ba kono keɗeɗen hay sinno ko seeɗa ɓe fir alquran o keɗeɗen so tawi wawi wonde Allah jom binde jurum ndeero jurmotooɗo laamɗo ñangu ñaawoore ko antan min ndewata e ko antan min mballikinto hanno min e laawol poccingol laawol ɓeen ɓe dakmitiɗa tawi gonaa cikkanaaɓe teɓe gonaa majjuɓe jomam yaayumo kadi kisnaa ɓoohoowo amin mouhammad uddiɗɗo ko uddinoo timmitinɗo ko adinoo paabortooɗo goonga e goonga kanndotoɗo faade e laawol poccingol ko noon ne yawaɗum koreeji makko ngam fodde makko timmude nde e tolno makko towɗo o tigi riɗi jettooje ngoodani ko Allah eɗen jettamo eɗen mballikino kadi eɗen moolo Allah e bonandeeji pittaaji men e golleeji men cuufɗi ɗi kala mo Allah hanndi ko on tan woni kanndiiɗo peewɗo o teene kala mo Allah majjini alanaa ɗum kanndotoɗo mi seediima kadi en ciidodiima eno dewateeɗo alaa so wonaa Allah gooto o e wonmum mo Allah dennditiiɗo ko noon eɗen ceetoo Muhammadu ko jiyaaɗo makko teene ko nuraaɗo makko caggal moolaare Allah faade seytaane berlaaɗo o en puɗɗoriima innde Allah juɗum ndeero jurmotoɗo banndiraaɓe sehilaaɓe
yettude Allah e juuɗe nelaɗo mo jami kisal ngone mo mbeɗe yetta dendagal tawtoraɓe ɗoɓe mbeɗe yetta sukaɓe ɓesgo tuddenaɓe tuggi noon mo miijo ngo kañum tan woto andi o ɗo mo miijo ngo fuɗɗi e ɗo ɓuri mi andama kala gollal ngal ene golle walla kala renndo ngoy ene jogori golloyede walla kala peejere nde ene jogori siinoyede ene woodi neɗɗo mo ɗum aɗa to ɓulde e fittandu mo wooda o jogonira e hakkille makko haa ɓooya o haalda e goɗɗo on mi annda ɗum o wiya ngari gadden ɗo Abousi e yoror communication on puɗɗoɗo ngoɗon miijo holko duñimo e ɗum ko kanko tan e ala e ngalaa ɗum gandi holmo rendi miijo ngo hol jaɓɓiɓe miijo ngo ko Allah tan e ngalaa ɗum gandi kono Allah andini meɗen hol jaɓɓiɓe ɓe jaɓɓi ɗum ko ɓesgu tuddude banko holi andini men ɗum kadi jaɓɓi ɗum ko dendagal ɓesgu halayɓe holko jaɓɓi ɗum ko dendagal ɓesgu futankoɓe jaɓɓi miijo ngo dendagal fulɓe wuurɓe ɗo e nder Nuwaadibu wadde baraji ɗi ko kamɓe jeyiɗi baraji ɗi ko kamɓe jeyiɗi ngati ko kamɓe jeyi miijo ngo eɗen coftina walla kadi ndennami eɗen ciftina caggal nde jettuɗen ɓe kamɓe fof en jaariɓe en gaɗorima kadi ne hono mawɗo fedde nde gonɗo ɗo biyeteɗo Laay Ba gardiɗo fedde tuddenaɓe o e dendagal seeremɓe arɓe ɗoɓe eɗen jetta kadi ne Bocar Mbaye e Malick Djiby ɓe ngannduɗa gila ñande ɗum fuɗɗi ɓe dartaki e noddutemi Malick Ba e Bocar Mbaye mbeɗa wiya Laay Ba a fawi koyngal ma ɗo mawɗo meɗen cosannoɗo meɗen fedde tuddudu banko biyeteɗo Ibrahima Dia moƴƴo hammi Sinthiou Malaɗo Malangel Dia Pullo Dia mbeɗa wima a fawi ɗon koyngal kadi golle ma ɗeɗe coyata dendagal bandiraɓe ɓe dardude ɗon ɓe kadi mbeɗa yetta guiƴam Malick Ba heewi e nder gurdam ko suggini gueɗe men enen rendo men gueɗe tati ha keeɓi nayyi Malick minen pijji mawniditi golludi naadi dingiral jaltidi dingiral kono sanju mo sanji o sinno ko woni moni on wonatno wiyata o hanki baabam ɓurɗo babamo hirande ene waɗi wiyoɓe noon mi nottatako ene waɗi wiyoɓe o min ɓirtintonomo conci ene waɗi wiyoɓe o min dalno ɗum ene jeeya e jikkuji meɗen ɗum ko bolle puyɗe walla gelɗo kono Allah dandimo kanko amin gandi e makko gueɗe e nder cukaako ko neɗɗo jankiniɗo ko neɗɗo kirowo ko neɗɗo kadi kimmiraɗo jankinaniɗo kala neɗɗo goto e amin fof ne wawno nuldemo ene wawno waddemo ko wela goɗɗal ngal noon wona enen tan golligal ko dendagal ɓiɓɓe fuutankoɓe tengti kadi e fuutankoɓe tengti kadi e duldenaɓe nde mbaɗen gollal ngal nde hangal gasi a jii Lewlewal communication nde ƴetti gollal ngal yiɗi siinde ɗum nde a jii wadde heen jawti muɗum ko fedde Bocar Mbaye ene wiye fedde kisal walla jokkere hen ɗam nettima on temedere ujunere uguiƴe Lewlewal communication yo fuɗɗo rendinirde ene hunde deftere nde refti hen denɗam goto ene wiye El Hadj Diallo ɓe hama doɓare ari kadi ha ɗenmin toon itti 500 000 temedere ujunere CFA fetti wi mballitorɗe muɗum Lewlewal communication dari muuyi hano goɗɗo ene wiye Amadou Coumba Ba e Ba Mamadou Abdoulaye ɓeeɗo e Hammat Kane jeyaɗo to Mbaye ko ɓeeɗo dari ngarɗini deftere nde e gollal ngal caggal nde Lewlewal communication lolli ɗum ha lolli nde deftere nde hettinande ɗum ɗo wadde firti ko gollal ngal wona enen tan golligal ene jogii loowe kewɗe nattude e nder filo ngo ko kanƴe fof nder di golli ɗum a hawnide noon ɓurde mawnude
hawnide noon ene feeñi ɗo ko ɗo jangumi collège technique centre Mamadou Touré hedde ko ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi haa fayi capanɗe jeetati e jeegom capanɗe jeetati e jeeɗiɗi hawndude nde kone gartumi ɗo e Nuwaadibu hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi moni kala tuldenaade fof ne anndi mi serti e alluwa gila hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati kadi noon towaani hawnide nde ko so tawi ndeɗo deftere wawi fiyeede ko ɗo ngati jeyi sababu o ko ɗo ko Nuwaadibu naaɓe ene hawni ene hawni haa diwti ko fonno hadde mi sikkano ma fedde tolɗinaɓe mbi min jontinima e ko wuro ngo wanno ko wuro yumma ko ngo kono mbeɗa joginoɗo denɗiraɗo goto yo Allah yurmo o yaafo mo omo wiye ceerno Moftar Ba o wimi denɗi tawdi a natti janggude collège aɗo aɗa yiilo an ni jiimi ko yaɗitire alluwal mbimomo ceerno woppu tan mi yiilo liggey ngal ngu mawnani ko reeji ɗi ɗum wikam ala jiɗmi ko ya janggu sharia hay sa futtaki alluwal lesam ha jofni a janggu sharia o yehi o addi mbimomi ala caɗele wadde puɗɗo ɗen o addi deftere lahdere o jangguinimi balɗe jeegom omo joguino ɗon masinanke goto ne jeeya mari ko onno ɗon ko sanɗo o waddi min jokkitanimi ha asma wi laawol feeñani mi mbiɗa foti ɓennude mi yaha zoyra o wi mi mbiɗa jogui toon funeram goɗɗo noon toon ene wiye ceerno Moftar Tall mami waddi e makko mi winde lettere mbiyamo yo reene mi fuɗɗi toon ceerno Moftar Tall nden mi yettima kalami ɗum o wi mi yaha soodoye deftere nanngam gadda coyɗo gaddumi min jokki hamin datti min daarinade haliri min dartini ɗanni mi paami Burkina Faso to mi jokkitoyimi wadde so tawi ndeɗo deftere mi woodi ko sababude fittade ceerno Moftar Ba e Nuwaadibu ɗaɓe koɗo ummino ko ɗon ati Allah kadi ene seeti ɗum ko ɗo ummino ko ɗon ati ceerno Moftar Ba mi wawa haalde ɗum min jewdi e gurdam mbawmi wiide tan ko Allah yurmomo yaafomo so wonɗo jettimi e gandal hannde to ɓangi diine l'islam ko kanko jeyi sababu ko ne hawni ceerno Moftar Ba ceerno Mamadou Bocar mawɗo goto o wimi ceerno Mamadou Bocar meeɗi duwade wi so dawnama dawol kala jo dawani hen hoto Allah waɗ hen barke ɗum koye duuɓi ɓiɗen gurdam ceerno Mamadou Bocar hol jeyno ko sababu o Fuuta fof ne jannga toon kono holmo jeyno sababu o ko wiyetenoɓe moftareji woni ceerno Moftar Ba e ceerno Moftar Tall o ene gasa taw o histoire yimɓe heɓe ganda ɗum nden noon eɗen jetta dendagal bandiraɓe ngam wasde tongude ɗo yimɓe ɓe eɗen naatana jubbanɗe yewtere nde tan taw kodi koye robinade firo Alkhuraana tedduɗo ko ardi fof l'islamu gila naati ɗumde Afrique Qur'ana watti janngede yoga e leƴƴi men tintinoon e leñol men so jiwti tan huño ko wiyete huño Alkhuraana ɗere tan naatanama famde jangeteno ko kala ko jangeteno gila e ñawoji mum ha e facciru mum fof jangeteno ko e ɗemde men ngendiji nden noon ɗum tindinta ko ɓoygol men firde Qur'ana e gandal so en ceerini mbiyen Qur'ana o ko woppiraɗo ummade e ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal ganduɗen hono ɗum wonirta goo ɗemgal ngal Allah haalata kam faade e ɗemgal Jibril faade e ɗemgal Muhammadu ala ɓeere nde kadi ne bindol to alluwal moftagal ngal ko ɗum namdal ngal hay goto fotani namnade tawno ala wawɗo jaborade ɗum gandal Allah toɗo wi tigine ko ɗum Qur'ana tedduɗo nder alluwal lenangal sanne mande nogasi ko nogasi ɗiɗi simore ɗaccuki walla mbiyen boli ɓoole o wi kadi tigine ko ɗum Qur'ana tedduɗo nder deftere moftade
maani capanɗe jeeɗiɗi e jiiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati simore wiyete yanore ko alwatte eyo ɗemngal arabeere ngal mouhammadou haalata ngal ɗemɗe ɗe ngannduɗaa ɗe noon faade e ɗemɗe ɗe ngannduɗen ɗe yimɓe kaalata ɗe ene faamni ngati kaalaagal hannde holli tiyen ɗum so en ƴetti yeru neɗɗo waawi huutoraade kaakurteeje e kuuje tagiifu allah ngu waawi fewnude heen kuutorde ɗe ne pira paccira ɗemngal faade e ɗemngal haa mbaawi faamde firde ɗemngal ummaade e ɗemngal faade e ɗemngal kibaaru noon allah tan ɗo so neɗɗo e ñeeñal mum e peelelaagal mum mbaawi waɗde ɗum ndeke noon ngannden ɗum annata allah bajo o peeje ɗe allah ene haadira e tagore mum walla no allah ene nanira ɗemɗe ɗe tawi ɗe wonanta ɗum inta annini ɗum ɗo tindini mouhammadou ko biranaaɗo ɗo aana o e ɗemngal mum kadine ɗo aana mo ɗemngal arabeere ngal tanmi wona arabeere tan laaɓde cer ndi jilɓaani alaa de ene loori kelmeeji ndi wona ɗemngal arabeere tan tawi ko ɗemɗe koddiiɗe mum haa tenti noon e ɗemngal yahuuden adinooɓe ɗumen dañjenolaaɗo ɗum tindini ko mouhammadou ko biranaaɗo ɗum so ɗum alaa mouhammadou human bindi o adaneere ngurdam mum holno waawata loowirde kelmeeji ndi jiyaaka e ɗemngal mum tawi kadi nanataa hay ɗemngal gootal nanataa ngal ɗemngal janngataano hay ɗemngal gootal ko adi ene nule ɗum allah haali ɗum nder deftere siniinde nde ene sirti ɗum ɓeen rewooɓe e on e nelaaɗo annabi o human bindi o on mo ɓe tawata ɗum ene windato maɓɓe nder tawreeta e injila mo ene tindina ɓe ko annda wiyete ko moƴƴi kadine ina haɗa ɓe bankareeje emo ina darnana ɓe moƴƴi ɗi te ina haɗa ɓe coɗɗum ɗum mo ene fowtana ɓe dongle maɓɓe e callalle ɗeen gonnooɗe dow maɓɓe waddene ɓeen gomɗinɓe mo te mballimo e paabimo kadi ndewingal lewlewal tellingal ngal wondude e makko ɓeen kañum en ngoni malaaɓe maande temedere e capanɗe joyi e jeeɗiɗi simore alaalaf kadi o wii e ko hono ni min jippiniri faade e ma wonki ki qur'ana iwde e yamirore amen a laatanooki aɗa anndi ko woni deftere nde wonaa kadi gomɗingol ngol kono tan min mbaɗii ɗum lewlewal amin kanndoro ɗum momin muuyi e jiyaaɓe amen e sigine aan ka kanndotooɗo faade e laawol poccingol maani capanɗe joyi simore disnodiral eyo jamirooje ɗe ko jamirooje allah piraaɗe e ɗemngal arabeere ngal mouhammadou nanata ngal wadde ɗum tindini ko kala ɗemngal goongal e aduna hee ine foti firaneede firu rigiiwo alqur'ana e ɗemngal mum fawaade e ɗi dalilaaji nulaaɓe yewtuɓe ɓe nde nuletende mo woni hen kala nulete noon ko e ɗemngal mum mouhammadou nulaa ko faade e liƴƴi aduna ɗi fof tati allah ina anndi ɗemngal arabeere on tuma wonaa kañum tan wonno dow leydi ndi mouhammadou ko piranaaɗo haala ka faade e ɗemngal mum leƴƴi aduna ɗi fof ko poɗɗi naatde diine l'islam ɗemɗe ɗe fof ko allah tagi ɗe poti ɗo mum so tawi allah hoddirino tan foti reweede ko e ɗemngal gootal wadde nulaaɓe potaano fillinde e leƴƴi wonatnoo tan ko e nulaaɗo gooto e ɗemngal gootal kono allah muyani ɗum so tawi ɗemngal fof ina woofiri e allah wadde ɗemngal fof ene foti rewireede allah bajjo o yaafnoreede ɗum allah e haaldireede ɗum e allah jeenayi e yimɓe jeenayi so tawi ɗemngal fof ene foti woofireede ene woofiri allah walla jeenayi ɓen noon yimɓe aduna fof ɓe fof ko fotɓe naatde diine allah o kadi ko fotɓe anndude allah e faamde haala allah ka
sappo kadi arabeere ko ɗemngal tan hono ɗemɗe ɗi fof ni ngal wona cinningal ngal jogii ala ko ngal jogii ko ɗemɗe kejjiiɗe ɗe fof ngala ko ngal jogii ko woni maggal ko ɗum tan woni ɗemɗe ɗe fof ko kemmiri tan e cenndo ko e looti eyo ummaade noon fira ɗemngal arabeere faade e ɗemɗe aduniyankoje ɗum dator ina anndi ɗum kadi ina anndi ɗum ina seedi ɗum tuggi yonte nelaaɗo Mouhamadou Diamé kisal yo ngone makko haa yettii yonte men o hannde eyi ɗum taarih ene anndi ɗum firgo Qur'ana o walla diineeji gandaaɗi ɗi teeŋti noon e biibal hono ko wiyetee deftere min jeeɓe nde caɗeele e firtaare e jiibru mawndu ngati waddanooma ɗum yimɓe heewɓe ngam firde ɗumen deftere bible adinooɓe feccirde deftere wiyeteende bible nde fof ko waranooɓe eɓe keewi holko waɗi ɓe wayeede ɓe to jaggunoo kañum enne ko hay gooto fotaani faccirde konngol Allah ngol ummaade e ɗemngal ɗe rofaade e ɗemɗe goɗɗe so tawii neɗɗo rewindiima ɓeen waddanooɓe on sabu tan ƴettude diine yahuuden firde ɗum ngal ɗemngal so ruttima e deftere men wiyeteende annibi ɓaleeɗo hello 30 haa 34 fayi yeeso datol ngol nan toon haa laaɓi ceer holno ɓe mbarda e waranoɓe kañumen fof holno ɓe mbiyete so wonti firo alqur'ana adiimo waɗeede waɗa ko e ɗemngal faris woni ɗemngal persien wonno ɗum ko jaajiɗo nelaaɗo biyeteeɗo ɗemngal biyeteeɗo selman al faris ko on adi firde qur'an firo ɗimmo ngo wonno ko firo nicetas mo byzance on huutorino ɗum ko gila hedde kitaale 750 fayama 750 caggal jibinede annabi Isa ko adi ɗum ene gasa taw so waɗi koye ɗemɓe syriania walla arémien taw ko ɓen gadi firde ɗemɓe ɗe tawi ko arabeere taw tegal ko arabeeɓe wawnooɓe ɗemɗe ɗe gati arabeeɓe feccere arabeeɓe gonno ko yahuden walla chrétien ji walla isiyankoɓe ko ɗum waɗi ene gasa ɓen taw ɓen gadi janngude taw ko jominen ɗemɗe ɗe won taw ko jomumen ɗemɗe ɗe koye min piri ɗum kono ko laatti nder teemi nande 12 ɓiire gorko gooto biyeteeɗo mawɗo église biyeteeɗo Pierre le Vénérable hedde ujunere e 242 haa koye 43 caggal jibinede annabi Isa tawi on yehi to Espagne o wi noon yo Qur'an o firi e ɗemngal ngal e ɗemɗe maɓɓe ɗe ɗemngal latin ngal mbele aɓe paama Qur'an o ɓe kaɓtoo ɗum goomu sosa goomu mawɗo sosa tawi ko mawɓe annduɓe nder église aji kalfinaɗo nden deftere fira holko nde firta tawdi l'islam naati Europe nara yaha ene ɓiɓɓe maɓɓe puɗɗima naatde ene tuuba wadde yoɓe kaɓta ɗum ɓe mbawa habtade ɗum noon tawa ɓe ngannda ko Qur'an o haalata yimɓe nan tan naata ene coobo heen ala ko jarnani ɗumen heen wadde kamɓe mawɓe église ɓe pewji feere nangu ɓe pira ko ngoɗon woni firo ngo mo oɗon mawɗo église aji firno ngo Pierre le Vénérable so wonti noon firo faade e ɗemɗe men Afrique kono mbinoɗen downi gila e awanire fuɗɗi fireede e ɗemɗe men adinoɓe naade diine sikki ala ko kañumen ngadi firde ɗemngal e ɗemɗe mumen o ano e ɗemɗe mumen ala kadi sikki ala ko halpulare ngadi naatde kono leñol biyetengol fulɓe kañumen ngadi naatde diine l'islam ko yowiti e firo men ngo noon ala ko hesɗi heen haydara hesɗani hen kono mawɓe men ɓe jangguinirno en ni tan ko noon tan pirduɗen ɗum en firtidaki kelmeji ndi kesiri walla kongi kesi so wonko hesɗi hen tan ko bindo walla lowde ɗum e gaddinaji goɗɗi taw fulɓe surtuɓe en mbawa nande ɗum taw koye haalade on on wonɓe ɗoɓe moƴƴere Allah wiyetto min noon gollonowo leñol ngol tan ɓe ko gollonoɓe leñol ngol mbeɗa yettade nde garmi toon nde o ko bindowo defte hamɓe amandi ɓe ko jangiyankoɓe woɓɓe kadi nan toon ene binda kono windoɓe toon ɓi fof eɓe dokkini teddungal
omo wawno wiide ko binndoo defte kanko on o ɓangintaa ko mbaɗani ko nden wirno ko waɗata kono Allah hokkimo ammudaga e laaɓde ɓernde kala gollal ngal bindin o wiya ko ngal ɓuri ngal woni ñalawma gooto min ngari rawde Seydou Nourou Tall nde mbindumi deftere gila dawa dewe nde professeur uji université fof noti hen o wi ɓe ngannda noon a gayni yo ko woni o wiya wonta ɓolɗo gollal haa ɓuri gila dawa dewe mbimo tan mum ɗum neɗɗo jiɗɗomo faa yidde fottiɗo yettiyama ɗo e keftinɗo gollal ngal golat so wima noon kadi ko jaydiyanke ngana so wima noon tan ɓanndu ma maaya wimi a gayni wi golle waɗi puɗɗoto ko less a yetto dow kono a dili a wonta windude gila dawa dewe ko ministre goto adi wadde journée ɗum ɗo ɗum adi dirigé thèse o wiyete ko kaari professeur kaari Diallo wonno ministre de l' éducation nde o noddatano aɗa wi kanko ɗo wata yewtere o waɗi ha gasi o wi kam noon anndu a gayni jeyami noon mbiɗa wondi sunaare on way horsinde ni no way wawde pulaar ni so wi kam a gayni mais min gurdoma fof jiɗmi ko lugganade pulaar wadde so wi kam mi gayni tan mi amat yoɗimi ha ɓooyi jamir ceerno maɗani tawi maɗani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Fouti mi are makko gotol o wimi si ko jiɗɗa mbimi ligganade pulaar o wi ma liggo ha kaɓa ha tampam ma liggon pulaar ha tampam ma win ha juɗe ma Moussa gila ñande muɗum mi ummino ɓoy kam sappo juɗe ma jonma garta ɗo henne yontere faani cikkomi maaro somi yeehi mi arti o hokkata kam kalis mi soode ordinateur ɗami ni ɗo ko noon way mi ala haydara mi ligganade pulaar mbeɗi waɗude pulaar mi ala haydara sikki so wi kam garta ɗo ha cumen mbiyami son ma jaami mbaɗmi tour jettimi Sandaga taw ɗon liiduɓe nan ɗon enen jiya mamali e liyen ala ɓe jeeya ko to ɓe jeeya ko defti jettimi no kawri men mowniraɓe mum ɗo tan wimi ko amina musi tan yasomi no ordinateur ngal kalis Allah mbiɗa ummi ceerno wi yasomi no ordinateur ngal min noon mi ronki famde ɗum jaaɗi o tan ɓe gumi coode ordinateur ɓe gatti dutti mbima ko ɗum ɗo ceerno wiyanno ko ɗo yo jaaba an kam noon mbiɗa tokki tan mbiɗa winde nde oɗo wimi noon nde ɓerdam boni jomum heɓtimi mi meeɗa ñamde mbuuɗu kalis deftere pulaar mi waɗa kalisam mi waɗa walla ceerno maɗen tottan mi muuɗa so gayni mi rokkiro gila dawade hammeli noddimi o wimi Abou Sy ndeɗo deftere a yeeyatade ana a lorli mi heɓtande totta kam mi yeeyade hen laaɓam tottuma woota ɓurindi daña hen so wonano moƴƴo so wonano ɓerde moƴƴo so wonano jiɗi so o yeehi ha laaɓi o rendini kalis o saawi 150 ujunere o addini mbeɗa ɗuwi bitik goto magasin mbeɗa yiilo ko mbaɗmi hen mbiɗa jooɗi lebbi jeegom mbeɗa ñamlomi ala ko mbaɗmi hen ko on kalis puɗɗori hen ɓe mi wawa yobde oɗo sete ko gardimo Abou Gaye e Makali mi wawa yobde kala ɗo darnumi koyngal eɓe darna ɗon koye maɓɓe kala ɗo noddumimi eɓe noto tuddanaɓe on jarama Nuwaadibunaɓe on jarama mi ala kadi ko ɓuri on jarama neɗɗo so heɓtini gollal maɗa tan mbiyata ɗum ko jarama on keɓtini golle ɗe won ƴeewowomi hannde tudde duwango o wiya ko wona gonga o andi ko sikkannomama ko baltan pertefin par ce que ɗon jangguintunomi karate mbeɗa jangguintunoɗo ɓiɓɓe heyin ɗiɗo directeur heyin mbeɗa jangguintuno mbeɗa lomto liɗ sal muɗum kansa ɗum Abdoulaye Ba o sankima yo Allah yurmomo yafomo ko den ɗum Mamadou Abdoulaye o wimi an ala sinno aɗa jogino arsu ɓeɗo sukaɓe sa gayni jangguinde ɓe jaggata juuɗe mabɓe ñande fof nato naɗa galle mabɓe mbiya so ha ɓooya ba mabɓe hettima hettima wima an mbiya ɗum ala ligguey ñagoto ñagoto a cafaɗo mbeɗa jogui yiyan tan ko wallodirde e leñol ngol e ɗemgal ngal mbiɗa wiɗa fuɗɗo mbiɗa ñaagui mon duwa ko winomi gayni ko waɗino kam moƴƴo ɓe gaddino ɓurana nde o fuɗɗi heɗade o woyi nder rawta wino an wona neɗɗo
o hamini mo woyde hen gal ceer jam heɗi tan wone woyde kam an kam mbiɗa matta ko goy rabiɗo jooɗima tottama deftere ene ferɗum wadde hen duuɓi ma won jeegomi ɗon gayriti mbeɗa andi pelle nan ɗo ene jooɗi ma won duuɓi 10 mbeɗa andi fuɗɗiɓe firde jooɓi jibril koye maɓɓe jeeya ñande o yii deftere nde o wimo wonta firde woni wawa wadde ko mbaɗɗa ko ñaaguima ko yimɓe ɓe yo ngar pewndita ko mbaɗɗa ko mbimɓe yaade e maɗa mi yiiɗa ko jiɗɗo neɗɗo fof e firde jokken golle oɗo gollingal ɗo de gollal mi gollata haala ɗemngal pulaar ɗum fotani wonde a firi mi windata a windi luisde pulaar tan mi windata deftere wonde ɗum fotani wonde ko meɗen ala a windat nde ɓe kaali ɗum nde mbimiɓe français ene jogii firoji ma won 15 ɓe joddi ñalawma goto ɓe ndenditini ɓe cutti mbaɗi deftere wotere mbimi momo jibril joom so anoo yimɓe koye ɗum gaddata ɗumen commission waɗe goomu waɗe yimɓe fof cutte hen ngara mbaɗa ma ndogino ha daña deftere kam wiyete ko hawrande ɗum ɗo woni ko wallata ɗemgal ɗo joƴƴinirɗa ɗo goɗɗo ƴettira ɗon guilay nden noon caggal mum deftikare mi anda somi bili walla mi bilay ela mi bili kali walla mi bilay sa wi mi bili tan ɓe dokkami duwa mi hoota mi yiɗi o kalis o ceerno moftar ba wino kam noftat mi on waɗamo arde aɗan siré eɓe gari salminde tawi mi cuuri tan ɓe jogui tableau pulaar o wimi dolɗo dendi yaya ni ɓoyɗa jiɗɗa kalis gaddana min ni ɗon aɗa jangga ɗum ɗo a wawi hendu janggude yo Allah yurmo ya fo haala ka heewi moƴƴere Allah e moɗon tuldinaɓe mi wawa yebde on Allah ceerno mi wawa yebde tuldinaɓe ka ya Samba Diop nde min mbaɗi journée mawningol deftere pulaar ɗum ɗo o wi moftu ɗum wuuri ha maayi dañani ɗum wuura amen o yimɓe wurma ko ɗum moƴƴere ni ka ya Samba Diop mi ari notitade hen arde Diallo Moussa ni woni no wi tuldinaɓe hay sinno won mennoɗo toon ñingdimi walla waddimi ko bonti e goto meeɗa mi yarlima ɗum mi yaafima tuldinaɓe kala mennoɗo waddimi ko boni mi yarlima mi yaafima alhamdulillahi rabbil alamin jetti Allah kadi laawol gongol keɗimo ceerno Abou Sy ko haali ko te rek ko ɓeɗen gonnoon en direct woni radioji ɗum jeeya hen radio Dunga FM groupe tagal de communication min jetti on no feewi jetti dennagal jaaniyankoɓe arɓe ɗo kadi walloɓe en e sarde ɗum ɗo an ndenden ɗum e heddiɓe ɓe en keɗimo yewtere nde en ngadɗone tawa tafiwal so won jiɗɗo windade namdade walla ɓeydiɗe yo jokkodire Ousmane wiya oɗo winda ɗum walla jokkodira e Hammat Diop winda ɗum ɓoyata dokken Abou Ndiaye konngol kono hade nden so en keɗimo ko haali ko o haalani en sababu firo ngo on mbi joni joni a jabte e namdal ngal kono illi a jabtima ngal e fannu goɗɗo on ko waɗi pirɗa e ɗemgal ngal a rokki dalillaji sappo ko saabi pirɗa deftere nde e Alkhuraana a haali firoji mbaɗaɗi e defɗe goɗɗe ko adi ɗemɗe men gendiji fuɗɗorade e perse en taw ko yinnode sarde l'islam e woɗɓe yinnoɓe firde ha paama ƴeewa no juuri l'islam walla no liɗiri ɗum woni wonnoɓe e église aji ɓen firo mumen wona firde ha aduna on naftoro kono ko firde haɓe paama holko woni Alkhuraana no waɗirni e wadde perse innan tan yaara yeeso hannde eɗen jaara e milliard uji ɗiɗi juulɗo pawde e nder aduna o kawis Allah ɓe mbi ɗum ɗo alay sago ƴeewede dartine pour dartinen ɗum ɗon alay sago ɗum faame fire ngon firo e ngoɗo firo wona goto en paami kadi e nder ko tongi ko firo ngo to bange won kelmeedi nde huutori wona tan kelmeedi fuutotoɗo ina waɗi kelmeedi masinankore tawa waɗata ɗum ko hakkunde laaɓi woni so haali helɓere nde e pulaar men o denka daande o fawa ɗon helɓere ndi ɗum yerondiri e Guinée walla Niger walla masinankore e ko abbiti en ɗum ko holko addata ɗum ko gaga le monde des livres mo René Descartes haalanowo gaga le grand livre
le monde des livres woni jangude e sernaɓe e tafsiroyde waɗede ɗen gueɗe ina waɗi ko wiyete le grand livre du monde. Le grand livre du monde noon René Descartes wi ɗum ɗon ko ɗanle paggoɗa ndemɗe paggoɗa gande goɗɗe mbawani. O hutorima kelmedi gondi o wi en noon e nder firo ngo o addani kesum. Ngoɗo firo wona firo haɗotoɓe l'islam sabu eɗen bang yo bang. Ngoɗo firo wona firo ɓen ɗon wiyoɓe wona ɗemgal arab ngal foti juulanede walla so neɗɗo ne juulo yo juula ɗemgal wona ɗum de. Ngoɗo firo waɗango ko beela eɗen ɓuuro taɓidde ene mamiraɓe men no tawruɗen no ɓe janguira ni e duɗe ɗe koɓe tampi ko hen e faamede beele ina ɓeydo kadi wawde webde famminde waɗɓe ɓe ndewani e ɗen ɗon duɗe. Ngandi hande won yaade ha mbima taw aɗa beere nde ala wona ɗum de. Aɗa beere nde ko Allah tellini alqur'ana o rewni e jibrila nde ali Muhammad koye ɗemgal makko no kormiriɗen ni Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam noon kormiriɗen ɗemgal ngal o haalanno ngal. Wadde ngoɗo firu ari tan ko famminde en enen ɓe nanata ngal ɗon ɗemgal holko wiyata. Beele ina laaɓa e yimɓe ɓe fof hono min no paamirmi e facciri mo waɗi ngo e toɓɓe sappo dalillaji e rokki holko saabi omo fira ɗum. En ngari hen haa ɗo so tawi organisateur en ko 21 poɗɗen haade eɗen kamɓe jogii mi annda organisation ko poɗɗon haade joni eɗen udditi doggol yimɓe ɓeydude hen e yimɓe namdade nde noon wona namdade ceerno Abou tan ko namdade ceerno Abou ko namdade ceerno Seydou ko namdade alma meɗe men e anduɓe mawɓe wonɓe ga e caggal ɓe mbawa jabtade e ɓen namde jogorɗaɗi ɗo hande ɓen e nder sete o ceerno Amadou Tidiane Ba mo Madina Gounass nde nawana deftere nde tini ngal ɗo ɗanngal ga waddi en e Abou Ndiaye o omo ari ɗo woni ɗo journaliste omo ari ɗo woni ɗo directeur Dakar Média groupe communication kono omo ari ɗo e ceerno Amadou Tidiane Ba wimo yaadu e ɓen ɗo tawde noon nelaɗo ceerno Madani on gantu waɗi arani en minen fof min gonti nelaɓe makko arɓe ɗo ceerno Ahmadou Tidiane Ba waddi men nelaɗo hay sinno ko seeɗa dokken mo konngol o ƴettin konngol makko o wiyete ko Abou Ndiaye bisimilla. Ɗo konngol so ara konngol weltare e ɓeydare nde dañten nde min gari kadi feccude e moon no mbirini en gari yewdore ceerno e nulal mawɗo men moƴƴo hono kaw Abdoulahi Walle Ndiaye ko ganduɗa ko Lewlewal communication tedinirimo ɗiɗo ñalawmaji habrimo ɗum tintinimo ɗum kam ka Abdoulahi Walle o yamiri min jomi ngar min ballodira e fedde nde min noton ɗo kadi inde makko noon ɗum tan mataw woni ko min mbawi yettinde goɗɗum ko wona kañum ko yettere Allah minen gonti e makko ni hay subaka naɗe o haaldi e Hamedi o haaldi e Abousi o haaldi Ousmane Makali no heewide e kala sahaa ni omona caggal men e ko Allah resndimo hannde o jogii ko omona e caggal men kala ko cohluɗen ko jiɗɗen tawi ko ngalu waawi ɗum waɗde omo dari e waawde lomtaade en o waɗan en sohowde welde jomiraɗo min mbeltanima ceerno Abousi e nde ɗo darde e nde ɗo tinnaare e ngal ɗo ballal ngal ngannduɗa o waɗan ɗum ko leñol ngol fof o lomti kadi ko ɗemgal ngal fof o lomti kadi ko seereer men fof minen maɗo taw konngol amen min ngala goɗɗum Allah jarama on jarama min jetti bandiraɓe min bismimaɓe mbiɓe Allah jarama kadi on jarama jarama so en ngari uddude ma konngol arde e fedde tollido mami ɓe udda yewtere nde adi nden hade windi yimɓeɓe windade windiɓeɓe arde Hammat wonɗon musidɗo goto jaltinɗo e
hadisaji tawateɗe e Qur'an tawa o lewi ɗum koto banggue kelmi e limore e limi gonɗe hen hay sinno ko no ɓuuri yawirde sa wawi min tonggande ɗum mi salmini bandiraɓe lawol gongol sisiɓe jayɓe gandiri hamma tan ko pulariyanke jangguinowo pular kono noon ganduɗa hannde ko casquette goɗɗo woni ɗo ko hammat ceerno chérif o woni ɗo en chérif Mouhamadoul Bachir woni ɗo ɗum ɗon gandu ɗum eyyi moɗo abousi walla kiƴam Allah jarama kadi haalande waɗi fayida ha joni tan taade gonɗen koye deftere Allah senide nde gonɗen koye deftere Qur'an teddude nde hay so tawi koreji men walla sisiɓe mawɓe sisiɓe ha tengti ɓen sene juula hame kañumen deggudir tan rararara tan ha gara mbiya assalamu aleykum tawi ko janggat ko fof ala ko teskine ala ko faɓe ɗum noon o wi ko kawisaji lime e nder Qur'an wi Alkhuraana deftere Allah teddude nde waɗi ko cimoje 114 e 12 ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi hemere woni kelima Qur'an ina waɗi ayeji o wi ujunnaji jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeegom pecciriɗo holli ujunere aye telliriɗo yamirde woni lamma ujunere aye telliriɗo gam hadde woni mamnumu ujunere aye jipporiɗo rokkude yeru misal 105 aye toɗɗiɗo ko dagi halal 105 aye toɗɗiɗo ko hanni haram 100 aye jowtiɗo e duwa woni du'a Alkhuraana deftere Allah teddude nde keewal limore alkude woni harfu mum ko 300 ujunere e capannayyi e nayyi e 1jeetati alkulal helmere ñalawmaji al ayyam ari e deftere nde ko laabi 350 capanɗe jeegom e joyi ɗum ina yerodira e keewal ñalawmaji hitande helmere ñalawma yowmu e maaji teegal ari e mayre ko laabi 50 ɗum ina yerodira e keewal ñalawmaji lewru helmere lewru kama fillama e mayri laabi 12 ɗum ina tollodira e keewal lebbi hitande helmere lewru shahab ari e deftere nde laabi 12 ɗum ne fottoya e keewal lebbi hitande helmere lepte azab ari e Qur'an ko laabi 117 ngal keewal yerodiri e limore inde Allah el mu'izzu helmere yafuya afwa ari fodde laabi 224 ɗum ina tollodira e inde Allah mo iidu nde inde peesata ko 224 kiɓɓodiral kawnigal ina ɗon helmere fimde iman ari e deftere nde ko laabi 25 helmere keeferu kufru ari e deftere nde ko laabi 25 helmere aduna jangtama e deftere nde laabi 115 helmere laakara fillama e mayri laabi 115 malayikaji inde nde ari e deftere nde ko laabi 87 sheytan ine inde nde fillama e deftere nde laabi 87 inde neɗɗo insan ari laabi 50 e deftere Allah nde inde annabaɓe anbiya jangtama laabi 50 e nder deftere Allah teddude nde inde worɓe arrijal ari laabi 24 e deftere Allah nde inde rewɓe anisa ari e deftere Allah nde laabi 24 inde gurnam hayat nde fillama laabi 145 inde mayde mawt ari laabi 145 e nder deftere nde moojebere kelbe golle moƴƴe amalu saliha jangtama laabi 167 moojebere golle bonɗe amalu seyyi'a jangtama laabi 167 e nder deftere Allah teddude nde helemere asmanuji asma'u
fillaama laabi jeeɗi nde limoore ina yerondira e asmaanuji jeeɗi maaje baha jangtaame Qur'an laabi capanɗe kadi inde leydi ardu hani laabi sappo e tati deftere Allah nde e nde yerondira e limoore inde Allah ahad tongoode ten sappo e tati banndiraaɓe seedaaɓe ino wayno firi ɗum wona jippin ɗum ko professeur firi ɗum ko professeur Abou Jibril Ba kono firi deftere nde ko Chérif Ahmad Tidiane Kane bintu Chérif Bindiyanke eɗen nganndi enen kala kanko gono ko wittiyanke Bindiyanke ɗum noon ko yiɗnoode tan hollidde nafoore e geɗe keewɗe gonɗe e Qur'an poɗɗe kadi waawde faameede ɗum ne kadi so tawii no ruttonooma tan e deftere nde no windira e arab ni ina waawi heewe mbaasa ɗum ni talde walla mbaasa ɗum faamde kono so Allah waɗii en naatee deftere nde en janngii nde waasataa kadi mbaawen lukkitinaade haa mbawen feññiinde ɗoon holno jooɓɓe ɓe laamu Sisi ɓe nder Qur'an no jarama so a haaldi so a ɓekkimi ko a haali mo wawa jaabade ina muusino kono minen min dokki Paul ko Sisi ɓe tawde ko joɓɓe ɓe kalata ginnaade joni